Yimɓe ne mbiya Gemini, Gemini IA, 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 a anndaa ko woni, a anndaa holno waɗirte, ne weeɓa haa may. Ndaar oɗo vidéo, holluma holno yaarata. Natta ko e Google, e navigateur ma, binnda Gemini AI. Binnda Gemini AI, sa winndi, mbaɗa recherche. So a waɗi recherche, so ari, kañum nan ɗo haa dow, winndi gemini.google.com. Mbaɗa e oɗo cliquer. So a waɗi mo cliquer, so réseau ma ne yaawi, ene yaawi haa may, après a addani, so addani jooni. Ndaara holko njiɗɗa waɗde. So tawi ko photo njiɗɗa waɗde généré, so tawi ko musique njiɗɗa waɗde généré, so tawi ko application njiɗɗa waɗde créé, so tawi ko site web njiɗɗa waɗde créé, fof ne ɗo. Ɗo jooni ngaran mbaɗen essai image, créer une image avec Nano Banana. Sa yiɗi aɗa waɗa ɗon ɗo, walla sa yiɗi ɓama ga, hedde diidi ɗiɗo ngon ɗo. So ari sa meeɗa waɗ utilisé ko compte namdo ma, mbaɗa compte créé no wiyma par adresse email, après ɓotta ɗum. Sa ɓoɗɗi ɗo, créer une image avec Nano Banana, créer de la musique, Canva ɗum woni waɗanma e design kala no wawi wonde. E voilà, so jiɗɗa ko janngo kadi ɗo. E voilà, jooni ɓawen créer image. So ari jooni a yiyan image uji goɗɗo, mbaɗa prédéfini. So tawi ko ɗiɗo aɗa wawi ɓamde, mbaɗa modifié, walla so tawi ko image ma jiɗɗa waɗde modifié, aɗa yiɗi waɗde image ma retouché, walla aɗa yiɗi waɗde créé tan e arrière plan taw ko a pewno vidéo ji, mi ɓamay, binnda ɗo ko jiɗɗa, so e français, so e anglais. Voilà, e Gemini kadi sikka men nana Pulaar, aɗa windude Pulaar, ndaaren, mais enen ngara mbaɗa ɗo e français, min nden e créer une image en 3D. Voilà. On va prendre une vache allaitant. Voilà. Voilà. Jooni mbaɗen ɗo recherche. Sa ndaari prompt o waɗani avancé no feewi. C'est-à-dire waɗde prompt, heɓde prompt baɗɗo avancé no weeɓa may. A yahan to ChatGPT walla e Gemini o, mbiya yo winndane prompt timmuɗo, mbaɗa ko njiɗɗa ko, e mbinnda heen, après mbaɗa mo quitté, o winndama prompt timmuɗo, moƴƴuɗo. Jooni en paran haa, voilà, waɗa image o créé, so waɗi image o créé ari. Voilà, image men waɗi créé gasi, on njii. E so tawi kadi njiɗɗa fewno site web, no weeɓa may. Aran pro ɗo mbaɗa modifié, e mbaɗa pro mathématique, so tawi calcul avancé, kala ko njiɗɗa. Jooni en changean Canva ɗo. Maintenant, mbiyen créer une page d'accueil d'un site. Voilà, d'un site, voilà. Holko mbatten site? D'un site, mbaɗen ɗo d'un site de la langue pulaar. Voilà, ou de la langue peul. Voilà, waɗa page d'accueil o créé. Voilà, waɗi page d'accueil o créé ɗin. Ɗo jooni waɗi ko image o créé. Sa welama wawi waɗde image o, mbaɗa transformé en site web. Voilà, sa welama mbaɗa transformé en site web, jooni ngara mbaɗa transformé image o. Bien, transforme, cette image. Ok. Voilà, mbiɗa en site. Ok. Mbaɗa lancé. Après, mbaɗa ara. Voilà, fuɗɗi waɗde code o généré, ɗum ɗo code e waɗi e indexé. Wi ko deux fichiers waɗata créé, fichier index.html e fichier style.css. Jooni sa ndaari, sa jogii navigateur, ko heen mbaɗta collé ɗiɗo code uji, mbaɗa lié. So woni kadi alaa, aɗa waawi waɗde utiliser Google AI, toon kadi ne weeɓi. Sa gayni mbaɗa déployer, so ko hébergement e gratuit walla hébergement payant, fof no waawi, voilà, waɗi ɗum ɗo mi fof généré, voilà, HTML, CSS o. Voilà, so mbaɗa mbiyen lancé mbaɗen. Voilà, calminaama. En ngara ñande wonde waɗde vidéo goɗɗo. Ɗum noon, so vidéo weliima, heɓen nafoore, mbaɗa waawi waɗde commenté, mbaɗa like, mbaɗa abonné. Mbasa yejjitde kadi waɗde partagé. Calminaama.